That's right, the beat. He, coronavirus, on woni coronavirus? On yamman ɗo. Feññinde goonga nder mbindo. Non, waɗa doge, waɗa doge, wona e dogirde. A soɗoto juuɗe laaɓa, loɗɗa haa laaɓa, ngannda ɓe ñamɗa, ngannda ɓe njarduɗa quoi. Ok. Ko fayni mawɗo ɗum hulɓini suuka. Jongni suuka ko hulɓinte mawɗo. Hannde ala suuka, ala kadi mawɗo. Fof guli paayi e ngannda Fuuta paaɗen. Hawgoram ndeysaan, eskey Allah. Fof kene yurmini. Tawde ngol paayi e ngannda Fuuta paaɗen. Ene fof njehente mawɓe. Iɓe kanda ko on nene suusa coronavirus. Nden yini paayi to Macky Sall nda ko on nene suusa coronavirus. Nden yini paayi to Ghazouani Mauritanie on nene suusa coronavirus. Nden yini paayi to Adam Barrow nda ko on nene suusa coronavirus. Yallahu dandam dana leñolam rafi o ɗo biyeteeɗo coronavirus. Yallahu dandam dana julɓe fof rafi o ɗo biyeteeɗo coronavirus. Yalla danduɓe keɓano sellina kadi hemnoɓe coronavirus. Yalla yaafo may men julɓe yurmo kadi mayɓe coronavirus. Coronavirus ko ñaw bonɗo ne raaɓa. Metal ara hakkunde on islam ne raaɓa. Jara ko yarno, mema ko memno, hokkuma ko jogino, poɗa ko fofno. Sikka ala ɓe mbi ɗum fof ne raaɓa. Coronavirus kañum ɓuri wonde saaba. Timma lewru, yimɓe fof ne kaala. So timmuno e hitaande, laakara heewa. Faltaaki basɗo, faltaaki dañɗo. Miskina gaalo, humamminde ganndo. Oɗo rafi ko Allah tan woni ganndo. Anndu ko ñamata, ngannda ɓe ñamdata. Ngannda ko njarata, ngannda ko njarata. Oɗo rafi pote e kaas fof ne raaɓa ma. Wonani ko ndiral, ɗum ko nafondiral, ko rentata men. Oɗo coronavirus, nden ɗiɗi paayi, iɓe kanda ko on nene suusa coronavirus. Nden yini paayi to Macky Sall nda ko on nene suusa coronavirus. Nden yini paayi to Ghazouani Mauritanie on nene suusa coronavirus. Nden yini paayi to Adam Barrow nda ko on nene suusa coronavirus. Yallahu dandam dana leñolam rafi o ɗo biyeteeɗo coronavirus. Yallahu dandam dana julɓe fof rafi o ɗo biyeteeɗo coronavirus. Yalla danduɓe keɓano sellina kadi hemnoɓe coronavirus. Yalla yaafo may men julɓe yurmo kadi mayɓe coronavirus. Hikka ko coronavirus. Konngol corona tout droit, Allah waɗi fof jogii heen plein droit, Allah watta baɗan ko ala luwa, ene yimɓe ngoni ɓe ngala suwa, misin hendi mbiɗen ɓe ko ɓe cuwa, ko ɓe heefereɓe, eɓe mayɓe cuma, so bana cuma ñippan anne cuma, ɗo hitaande 2020, nde ɗo hitaande ko anndaande, nde hitaande 2020, nde ɗo hitaande ko anndaande, sida e Ebola ngaari, bonniraani hono ndaani, paludisme choléra ari, mbaɗaani hono ndaani. Suru Kaba uddama, wiya julɓe kaccoyta, koren coroji nguddama, leyɗele meɗen jahondirta, jumaaji jamaaji nguddama, julɓe men juuloyta, jeere bidigaji nguddama, yimɓe liggota ko kaalis. Hulnimi oɗo coronavirus ko ñande fof 600 maayi. Hulnimi oɗo coronavirus ko ñande fof 1000 neɗɗo ɓe keeɓi. Nden ɗiɗi paayi iɓe kanda ko on nene suusa coronavirus. Nden yini paayi to Macky Sall nda ko on nene suusa coronavirus. Nden yini paayi to Ghazouani Mauritanie on nene suusa coronavirus. Nden yini paayi to Adam Barrow nda ko on suusa coronavirus. Yallahu dandam dana leñolam rafi o ɗo biyeteeɗo coronavirus. Yallahu dandam dana julɓe fof rafi o ɗo biyeteeɗo coronavirus. Yalla danduɓe keɓano sellina kadi hemnoɓe coronavirus. Yalla yaafo may men julɓe yurmo kadi mayɓe coronavirus. Ok, dédicace, sida, Ebola, choléra, paludisme, reedu musandu, hoore musande, koyɗe musande, keeci musanki. Ok, mangal ñabbuji, an dédicace ɗo quoi. Dédicace mo de? Han? Dédicace mo de? Ay, o nangiri de? Coronavirus.